emin calminma emin juuroma emin ñaganoma Allah moƴƴere jiɗɗanɗa julɓe emin ñaganoma Allah moƴƴere Allah emin kalfinma Allah koye amin emin kalfinma Allah leñol yeeso amin e caggal amin similla ma tawede amin e wasde amin tawede min mbiyima kalifma Allah koye amin kalifma Allah leñol ngol kalifma Allah leñol ngol aɗa moti halfinede leñol c'est que wonko gandanɗa leñol ko leñol ngol andana hoore mum aɗa ñaaga yaafo aɗa ñaagana Allah moƴƴere Allah timminani allahumma salli ala ɗum ɗo ko teddungal mon Amadou Soumane ruttuɓe teddungal ɗum ɗo enno ɓe darniri en ɗo ni ɗum ɗo ko hunde mawde a yii gonal mon ɗo ngal ɗo taaɓe hunde mawde ma aran on ɗo mi yii toppatoji moɗon ne ngari min jii ganale mon ne maha mi yii juma mon ɗo henne ko gurel fulɓe wonɗo ɗum alano ɗo hanki Allah addani on moƴƴere saabu paamodiral e jiɗodiral kadi ladde mon kadi soppetaka est ce que mbo tawani kalde toon ɗum nde kono noon saɗa haala e radio hay goto a diwata hay goto a yewata. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salam. Bismillah maɗe bismillah wonduɓe e maɗa e arduɓe e maɗa alhamdulillahi rabbil alamin min ɓooyi nande min ɓooyi kadi yidde min ɓooyi wennade kono innama amruhu ida arada shay'an an yaqula kun fayakun nde Allah muy hunde nde Allah yamiri hunde nde Allah ɓuɗɗitta hunde nde ko nden tan wona en jetti Allah e oɗo henne kifiɗe ko yimɓe maɗa yiɗɓe maɗa wonɗo enɗam maɗa wonɗo jamma e ñalawma suba kadi kifiɗe heddi tan emin duwonoma katuji duwaw fodde bawɗe amen hakkude maɗa e Allah nde Allah renanma nde Allah suurata suurma suurduma e leñol maɗa e wondiɓe maɗa e dendagal yettinanma fandare maɗa e anniye maɗa koko fuɗɗi hirde kono so wonani ɗum min mbawa haade kono emin mbawi hande daraɗo min kaala ko min gandi nande min jiyanimo kono ko min ketti ko emin mbawi ñawde ko woni nande e nder ɓerde maɗa ko sabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wiino la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsi hay goto e moɗon wonta gomɗinɗo timmuɗo jaɓane to Allah ha dewe mum Allah jottoto Allah so wona kala ko yiɗani hoore mum ina yiɗani juuɗo musidɗo muɗum an noon emin gandi kala ko jiɗanɗa hoore maɗa e moƴƴere aɗa yiɗani ɗum aduna o ɓeɗo fof ne ceeɗi ɗum min kaalirani ha welma min kaaliri ko Allah mbiɗon nana haalen ko moƴƴi ko tindinde hone siftinde jertinde gaɗɗum kadi faam darima aɗa weeli men feewi ceerno Demba kadi ko wiyo tawrade ba makko ko gonga kono noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelagal mum ngal enen mbawi wiide tawrade ba makko kono Allah faɗimo to ganduɗa ala kulli haal fawani ɗon e goto zalika fadlullahi ma yasha Allah ƴetta ɓuural mum waɗa to wela ɗum noon ko Allah rokkimo geɗe tati no woodi ndeysan mawgu gandal ko ganduɗa ala kulli haal woni jawdi ɗum noon ko maari Allah donc Allah mawdu hecci yimɓe foof kala mo rokki mawgu tan o rokkuma ko sifa makko kadi Allah kadi ɓuuri yimɓe fof jogade kala joguiɗo tan o rokkuma kadi koye sifa makko Allah kadi ɓuuri yimɓe fof andude kala mo rokki gandal kadi o rokkuma koye sifa makko wadde ko heeɓi ɗo henna ko Allah rokkimo ɗum mbawde tan ko jaɓɓe ko ƴammi nawo aɗana mawɓe jooɗiɓe ɗo ɓe oɗon fof kadi on jarnama wona kadi lesɗi ɗon taki jooɗi ɗon less wona kadi ala kulli haal mawnude mo ha wu pawɗon mo dow kono noon payruɗon mo dow ala kulli haal ko nafata leñol ngol ko lafata leñol ngol ko ɗum noon tagi pawɗon mo ɗon pawɗon mo ɗo kadi jooɗade less dagani jooɗade less neɗɗo no jooɗo taw fota jooɗade dow ni kono konko to jooɗi ɗon foti jooɗade ɗo te kadi sinno ko sago makko ayno min gara joni o wi ko ya jooɗoyɗa min komi ɓiyiko min mbala wiide komi ɓiyiko oya o woni afu makko woni Alsane Pam kamɓe gondi toon to Alaska neɗɗo mo ganduɗa kañum no baɗɗo fayida par ce que so wiyama ɓinguel tan wiya walidu sirru Habib ɓinguel woni sirru bamum sa ƴeewi ɓiɓɓe makko ha arti to wonno ala hen bongel meeti a arta e galle ha ganda oɗo ko o jibini o jibinoa
ɗum noon waɗi ɗon fof ko oɗo yummiraɗo mo ganduɗa woni nene ɓinguel o woni joom suudu makko woni nene amen minen fof galle o hakke temedere e pawɗo sagata ene fina hen kala pinɗo hen ñamdoma yarduma fof konko jogui gueɗe ma tout wadde ko neɗɗo mo ganduɗa ala kulli haal so ummima min dewi caggal makko min dewrani caggal makko ay hunde so wona moƴƴere makko e bawal makko kono donc hamin mbiya yo Allah ummi balɗe makko moƴƴine battane mabɓe no fewi kadi ballon ɗe duwaw waɓe ni duwanete ay Alhaji Tidiani am ala kulli haal ndeysan o dañino ndeɗo annore kono duwaw ndu moƴƴi min mbiyatmi tan kala goto e moon kala no pinɗo no weltino toon ni oto goto juul ha wasi jiddo moye duwaw wadde wiide tan teddungal kam ala kulli haal dasataki rodete ɗum ɗo ko hunde mawde ne yamen nomin gari min coyni noon dari ɗo en wallahi azim ndeysan miijimi ko jamono nelaɗo no ummoto ndeysan omo ummo makka omo ummo makka Medina omo faati makka fattu yimɓe ne gandi fattu makka ndeysan ɗum ɗon min ɓerdam nde yeehi wadde ɗum ɗo ko gueɗe Allah ɗe noon yo Allah rindinen ɗum wona gonga ñiɓiɗon ila dayiman sarmada eyyi ɗum ɗo noon ko teddungal mon ngal ganduɗa ala kulli haal kamɓe gaddi ɗum toon woni moƴƴere nde ganduɗa hay goto famɗinta ɗum ɗo ko hunde mawde kadi ala sikki ndeysan so tawi en ƴetti puccu ko gandal mbabba ko gandal derkele ko gandal puccu ko gandal ko tagi puccu ko gandal ko tagi ɓe gaddinimo ɗum ɗo so tawi ene ƴette e sifaji ma taw ene woni sifa mo ganduɗa o sifora koye nelaɗo sallallah alih w sallam woni puccu ɗum de goyɗude puccu ni no moƴƴi wadde ko gadduɗon ɗo ko hamin gandi nafoore nde e moƴƴere nde no fewi mbabba kadi ko sifa kadi hamin gandi to jogui to ummi ɗum ɗon fof ko sifaji ɗi ganduɗa en mbawa wonde ɗo ene mbaɗa ɗo ene conférence ko timmitinde tan moƴƴere makko e mbaw makko on mbiyama on jarama no fewi yo Allah waɗa noon jaam waɗa noon barke ko mbaɗɗon ɗo ko yitton ɗum zare tan o baɗi tan o ahir dawan alhamdulillah ani noon mo ñakkilonna ɗo nen noon jarama galle sarifaɓe acciti en subaka law wona kadi wi jeehe yaade meɗen yaltadir galle makko ko ganduɗa hay cilonnaji goto meeɗani yiide omo yalti galle makko ɗum ɗon foof noon wona minen foti noon ko an kadi foti noon nde oɗo kadi addi ngal ɗo teddungal mbiɗa mi yaadede délégation min tuuson ha taaɓe min oɗo ko meññiraɗo moƴƴo ɗiɗo duuɓi keeɗiɗi minen gonde radio kono ko hande min meeɗi yiide ɗum ɗon fof noon haala kala ko neɗɗo ne waɗa yo taw ene goomi yo taw ko sibi Allah yo taw ene nuuni mine makko minen makko somin natirede min mbiyata ko so dinal ngal fof yanti ha laaɓi ha heddi minen tan ɗiɗo hatta min wadde émission nde wonno ko woni ɗo ko mumko ɗo wela somi welama wiya kala ko neɗɗo wela yo namdo ayi ɗum ɗon joni firtani komi gandu no ko ganduɗa ko jaboɗa tawi aɗa nunɗi ka anda ko mbiyami an fofti mi weltima yo Allah yoɓol moƴƴere yo Allah teddi noon mi beltanimon no fewi naggodire jaggodire jurmodire kawre son kawri kala ɗo neɗɗo moƴƴo woni he ma dara ɗo ta welaka ni ɓuuro famɗata mettat politique mon yo hawru diine mon yo hawru kala ko jiiɗon ne ɓawli hen ngal ɗon jeeyaka e kosam piccon kala kene serde on cele ɗum son kawri on peewi ma Allah fewnu ɗo ha feewa jeen noon gonɗen koye addunaji kawniɗi gila e diineji men ɓe gara gadda ɗum politique gara serde en ɓe mboɗa yaade kaari minen kadi min jaade ɓirɗam min jaadani e kaadam enen e gabboɗen ɗum ceerten woni gara e gurel tukusen waɗi jumaji ɗiɗi joom wuroji ɗiɗi Allah itta yurmede mum ha laaɓa yaha kawre peewe jurmodire ɗum wona noon Allah wi jurmodiremi ɗum ballodire mi walla on